E nder njillu makko ngam tawtorede battuɗiɗaɓe Senegaal e Gambi e ko fati e faggudu e ɓamtare hakkunde leydi ɗiɗi ɗe, gardiɗo jaagorɓe Senegaal hono Usmaan Sonko ina ɗaɓɓi semmbinde gostodiral hakkunde leyɗe Afrik ko ɗum hunde tiɗde wonande dental Afrik ɓeydotongal jogade kollodiral e biyol makko ha joni. O waɗi erago faade e laamu Gambi wonande Afrik naaɓe ina poti hawrude e golle mumen ngam ɓeydade hebde gartam e nder duunde nde ha tengti noon e fannu njulagu. Senegaal e Gambi ndendi dental Afrik hirnange hono CEDEAO e dental leyɗi denduɗi maayo Gambi hono OMVG ɗum ina jeeya e jokkodiri kewɗe gonɗe hakkunde majje. Ballodiral hakkunde Senegaal e Gambi ngal fuɗɗitima e libbi cakkatiɗi ɗi ɗum noon eɓe kaani weltade hen. Siftinde goomu jokkodiral hakkunde Senegaal e Gambi halfinago kolodiral hawrani gila e hitande junnaji ɗiɗi sappo e goho. Ina yiɗi ɗo e duuɓi garoji ɗi ɓeydude limore nde ha tolno e 5 milliards kalis CFA. E nguu njillu fannuji hono tourisme, industrie, awa walla ni faggudu karalle kese yewtama toon.